أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Banndiraaɓe juulɓe, banndiraaɓe nanooɓe ɗemngal Pulaar e jeyɓe ɗum, mo woni kala, mi hoofni ɗum innde mum, taw ne wonde e yettoode mum. O ko giɗo mon Ibrahima Umar Kan, katante leñol mo Añam Yeroyaaɓe. Tonngoode 07 63 44 23 79. So tawii on teskiima no naatirɗen e yeewtere hee ni, waasataa hakkillaaji keewɗi ngawi, won ɗo tiindiɗen. En koofni banndiraaɓe juulɓe e kuuɓal, kala leñol, kala ɗemngal, kala goobu. En koofni mo woni kala fodde to hakkille mum mahi, fiɓde mum tiiɗi, jogii ɗoon njoorto moƴƴo e jokkoraade Nulaaɗo men mo jam e kise ngoni. En koofni mo woni fof, foti ko suufiyanke jogiiɗo nguun faamu, darii ndeen darnde ana golla ngam njoorto moƴƴo jogii, walla ko wahaabiyanke, walla sunniyanke, walla pecce pecce e inɗe inɗe ganndaaɗe e nder Lislaam ɗe. Gooto fof ɗo woni ɗo, mi hoofni ɗum ɗoon, mi ñaaganiima ɗum Geno moƴƴere, mi ñaagiima ɗum yaafuya. Ko goonga ni, won leñol njeyaami, won wuro e leydi, won ɗemngal kaalatmi, won ko ngoongɗinmi miɗo huutoro, kono ngol ɗo lefol weeɓaani heɓde kala kala en, kono hay so waɗii pergitte to bannge kaalanɗe, haɗataa kam kuccam ɗam fayi ko e kala kala en. E yaafnaade noon e gantinaade, en njottaaki ɗo mbaawɗen waɗde ko ene mema kala kala en, kono ma en mbaɗ heen kam fodde fimde men e yiɗde men e faandaare men. Ɓeydi noon duñde mi e waɗde ngol ɗo lefol, ko nande konngol gooto e musidɓam, gooto e yiɗɓam, gooto e enɗamam, gooto e hoddiiɓam, gooto e mawniraaɓam. Ene wiyee Alasan Penndel Kan, ene jeyaa wuro ene wiyee Añam Tulel Calle. Nootortooɗo e mbaadi yiyannde sunniyankaagal. Mi salminiima mawniraaɗo tedduɗo, mi ñaagimaama duwaaw, mi duwaniima ma. Mi ardinii jaafnagol so tawii ko kaalatmi ko won heen ko diwti hakkunde no miñiraaɗo foti haaldirde e mawnum, e no koddiiɗo foti haaldirde e koddiiɗo mum, e no neɗɗo foti haaldude e enɗam mum, e no juulɗo foti haaldirde e banndum. Musidɓam tedduɓe, e yiyannde oɗo mawniraaɗo o wii, mbaadi suufiyankaagal teeŋti e tijjaaniyankaagal, ɗum wonaa goonga, ɗum wonaa huunde rewnde laawol. O joofi noon, o wii ko wayno Ibraahiima Kan katante leñol, ene fonnoo fodde darnde mum e leñol ngol, huccita e ɓiɓɓe maggol, haalana ɗumen goonga, mbele mbaasa naatde e won caɗeele. Kono mataw won sababuuji paddii ɗum haa waawaa haaldude hono noon fodde yiɗde mum e suufiyankaagal e tijjaaniyankaagal. A jaaraama, Seydi Kan. A jaaraama nde ngannduɗaa leñol men hannde ko darii heen e suufiyankaagal, tawi ko ngenndiyankooɓe, e ko darii heen hannde e ko innirtee sunniyankaagal, walla wahaabiyankaagal, walla goɗɗum, taw ko ngenndiyankooɓe, ana keewi haa wonaa seeɗa. Heccuɓe mi heen duuɓi, daɗɓe mi heen jaŋde, ɓurɓe mi heen woɗɗude koyɗe to bannge ɗanle, e ɓurɓe mi heen feɗɗitaade to bannge hakkilantaagal, micciyankaagal e haaliyankaagal. Kono noon, Geno hoddiri ko ɗo am ɗo hakkille ma yani, coowtuɗaa inndam, won ko potmi waɗde, kono mataw mi waɗaani ɗum tawo. Waɗde hannde mi eto arde jaabaade e ngaal laamndal, mi waɗa ko cikkumi ko potnoomi waɗde mataw ko mi waɗaani, walla ko ngetotonoomi waɗde, tawa noppi maaɗa keɓaani heewtude e nden ɗon huunde, nde wannoon goram haalde huunde nde saroo haa nande, walla ko ɓuri heewde nana kadi weeɓaani. Kono noon Geno jaaraama, a jaaraama, nde njogiɗaa e am njoorto, mataw so mi haalii won ko nafata. Banndiraaɓam juulɓe, teeŋti e banndiraaɓam fulɓe, ɓe njiidumi ɗemngal, ɓe njoortiimi so mi haalii ena nana, walla nanooɓe ɗemngal ngal e kala leñol. Sinno ko sago de yitere woyata. Sinno ko sago yitere woyata. Eɗen ndenndi ko feccotaako. Joomiraaɗo tagɗo en tagani en o ko gooto. Eɗen ndenndi ko feccotaako. En njaɓi wonde juulɓe, en ndenndi Muhammad mo jam e kise ngoni. Eɗen ndenndi ko feccotaako leñol e ɗemngal. Eɗen ndenndi ko feccotaako neɗɗo e neɗɗankaagal. Musidɓe tedduɓe, sen ƴeewi hannde yonta men ko yiilotooɓe ngaluuji, aan ko ɗo ngonduɗen e ngenndi Waalo Fenndo. Yiilotooɓe ngaluuji, gasnuɓe golle haa e fuɗɗotooɓe hannde haa e lommbiiɓe, enen fof njiilotoɗen koko nguurduɗen. Kono haɗaani ɓe njehi Gabo, ɓe njehi Farayse, ɓe njehi Amrik, ɓe njehi Kongo, ɓe njehi e nder Orobaaji, ɓe njehi banngeeji goɗɗi, ɓe keddi e leyɗeele ɗe. Gooto fof ɗo woni ɗo, woni ko e yiiloraade ɗoon ngam Geno ƴeewde ko wuurdi e ko danniri ɓesngu mum. Kono firaani, haadi tan oya yehi Kongo, oya yehi Farayse, ndeke ɓe ngonaa gootum, waɗde ɓe potaani haaldude, ɓe potaani nanndirde, ɓe potaani gollodaade. Ɗum so waɗi, ene joopoo ko ɗum majjere, walla hay so ko ɗum ganndal, ko ganndal ngal huutoraaka he ngon ɗon senngo. Musidɓam tedduɓe, en ndenndi ɗemngal. So leñol ngol hannde dawraama hokkeede ko nafata, wiyetaake o ko tijjaaniyanke, o ko wahaabiyanke. Wiyetaake o ɗo ko qaadiriyanke, o ɗo ko sunniyanke. Wiyetee ko leñol, ko hokketee ko fayata ko e nder men, ara e wuro men, ara e ɗemngal men, ara e falnde men, ara e ngonka men. So tawii caɗeele ngoodii e nder nguurndam, hannde won ko fayaa e nder leñol ngol, won ko bonnata. So tawii ko bonnata ko dawraama, ɓeen arɓe bonnude paltotaako, o ɗo ko Aañamnaajo, o ɗo ko to jeyaa, o ko ga jeyaa, walla o ɗo woni ko e ngal ɗo ɗemngal, walla o ɗo woni ko e ngal ɗo ɗanngal, walla o ɗo woni ko e ngaddiin nanngam, walla o ɗo ko e laawol ɗum ɗo woni, walla o ɗo ko mo gooŋɗinaani laabi, gooŋɗinɗo kam nene yiyannde muɗum heeriinde. So ko nafata ko ari, ko e men fayi. So tawii ko lorata ko ari, ko e men fayi. Musidɓam tedduɓe, so tawi en mbaawi teskaade konnguɗi keewɗi annduɓe men, Yero Dooro Jallo wiino en, kala ko dawaaɗi ngañondiri, yo ndentu ngofa fowru. Mi laɓɓitina noon, miin ko mi juulɗo, ko mi tijjaaniyanke. Ko mi juulɗo, ko mi tijjaaniyanke. E mi suuɗaaki e ɗuum, mi hersiraani ɗuum, kono mi araani ɗo haalde hannde e innde tijjaaniyankaagal. Tijjaaniyanke o, e ngannduɗaa, sunniyanke o, kamɓe pop so ɓe ndenti, amin njogii ko min ndenndi, ɗoon ɓuri ɓuri e seɓi seɓi. Miin mi teskotaako ɗum ɗoon, teskotoomi ɗoon ko neɗɗo, teskotoomi ɗoon ko neɗɗo jeyaaɗo e leñol ngol, teskotoomi ɗoon ko neɗɗo jiidaaɗo faandaare, teskotoomi ɗoon ko neɗɗo denndaaɗo darnde, mo ngannduɗaa waawaa fecceede ko renndaa ko. Wadde hannde kaaldanmi ko e kala kala en. E kala kala en, so tawii en ƴeewii hannde, en ngarii e kolaaɗe, oɗo jabboyii boɓoral, oɗo jabboyii badawara, oɗo jabboyii eeri cooyo, oɗo jabboyii banngeeji goɗɗi. Enen fof de, alaa ko njiilotoɗen tan so wonaa dañde toon ko nguurduɗen. Wadde noon, so en naatii e senngo wonngo, oɗo naatiri ko faggudu ko faati e ndammiri beyi, o yiɗi ko ndammiri baali, o yiɗi ko nayi, o yiɗi ko pucci, o yiɗi ko gelooɗi, o ko ɗum yiɗi, o ko ɗum yiɗi. Ɓee ɗoo fof de ko e faggudu nguurndam tan. En ngarii haa e teskuya, oɗo kañum ɓuri yiɗde ko saanga nguleeki, oɗo ɓuri yiɗde ko saanga jaangol, oɗo yiɗi ɓoornaade koko tekki, oɗo koko hoyi. Geno tagi tagoore nde, hokki ɓee ɗoo darɗe toowɗe, rokki ɓee ɗoo darɗe daɓɓiɗɗe. O tagi tagoore nde, o waɗi ɓee ɗoo joomen doole en, o waɗi ɓee ɗoo sewɓe, o waɗi ɓee ɗoo ɓaleeɓe kurum, o waɗi ɓee ɗoo naawɗuɓe, o waɗi ɓeya e goobuuji goɗɗi. E hattan Geno, o ñaawani en, gooto fof ne jogii innde nde nanata, yeccito, annda ko kam haaldete. O feccani e nder leyɗeele ɗe, gooto fof jogiiɗo hoɗi, waɗi keeri galleeji. O hokki en fartaŋŋeeji kolaaɗe, gooto fof jogiiɗo remata, waɗi keeri e gese. O hokki en fartaŋŋeeji, hay sinno en njooɗiima eɗen kaala. So mi haalii konngol am ngol tan iidaango ngo, ma wood nanɗo wiya ɗum de haalata ɗo ko Ibrahima Oumar Kane, katante leñol mo Agnam Yeroyaaɓe. So tawii hannde aan a haalii mawniraaɗo tedduɗo, ma wiya ɗum ɗo de ko Alsan Pendel Kane haalata ɗo. Ay ɗo, ndeke kaalɗaa ko Pulaar, kaalmi ko Pulaar, kono haɗaani iidaango daaɗe men ɗe e hattan Geno baawal mum seerndi ɗum, te ko kaalɗaa ko e ko kaalmi ko ko gootum, kono nanalla ka seerta, neɗɗo waawa teskaade o ko kaari haalata ɗo, to ko kaari haalata ɗo. Ndeke firi seertude tagoore nde ɗemɗe, seertude tagoore nde goobuuji ɓalli, seertude tagoore nde won e leyɗeele, ɗum ɗo alaa ko tindinta so wonaa maale hattan baawal Geno. Wadde banndiraaɓe tedduɓe, nde Joomiraaɗo wiyata teddinii ɓii Aadama nde, o wiyaani toon, teddinmi toon noon ko joom innde sunniyanke, walla ko joom innde tijjaaniyanke, walla ko joom innde qaadiriyanke. E nder ɗii ɗoo sifaaji, Geno nde teddini nde teddini ko ɓii Aadama. No Ceerno Malik Samba Taare wiirata ni, neɗɗo mo ngannduɗaa tawa ko miim haa tonngu miim deel, fodde no o wiirata e faamumuyaaji ŋarɗuɗi ɗi. Wadde banndiraaɓe tedduɓe, so a naatii e ngoon ɗoon senngo, ndeen ɗoon nehaande, e Joomiraaɗo holli en juulɓe fof ko banndiraaɓe, yo yimɓe moƴƴin banndiraagal ngal mbele ene malee. Nulaaɗo men mo jam e kise ngoni o holli en, hay gooto e men waawaa yettaade faandaare mum so wonaa o yiɗana goɗɗo hono makko, hono ko o yiɗani hoore makko ko. Jooni noon, banndiraaɓe tedduɓe, en ndenndii konngol laa ilaaha illallah. En ndenndii funnaange. En njanngii e defte wonde Kala kuccitoowo funnaange ana juula, noddirtaake keefeero. So tawii jibineede laatiima, enen njiidi no pukkortoɗen, nginnen, njannginen, ngollinen, yonta resneede ndesnden, dewle men ko enen, maayde men ko enen ngondi. So tawii maayde jolii, alaa ko njoganiɗen ɗum so wonaa neɗɗo o addeede, lootee, hasnee, juulee, wirnee, duwanee. En ndenndii ɗee ɗoo geɗe pop. So alaa ko heddii neɗɗo ruttiima, en mbaɗii mo to jeese meɗen ɗo, duwaaw men ko gootum. Alaa ko joganiɗen mo so wonaa wiide Geno, jooni de ɓooroo amen, yuppoo amen, alaa ko min nganndi, alaa ko min mbaawi. Ay, oo ɗoo de mo min ngardi ɗo hannde, ko maccuɗo ma, ɓii maccuɗo ma, ɓii korɗo ma. Walla ko korɗo ma, ɓii maccuɗo ma, ɓii korɗo ma. Ndeke, minen min nganndanaa mo, so tawii won ko o jogii e humpito ma ko moƴƴi, yaa ɓeydan mo o nafora heen ɓe o tawoyta ɓe. So tawii omo jogii ŋakkanɗe, yaa tinno mbaasaa teftaade mo, njaafoɗaa mo. Minen ne fodde tampere nde min tampi heen nde, e fodde ko min njiɗani mo ko, yaa yeɗ min mbarjaari ndi koddirɗaa heen. Wadde banndiraaɓe tedduɓe, jooni noon, holto ɓural woni ɗo? Hol sabaabu ngaren haa e ko foti wonde ko, ndennden farillaaji ɗi, ndennden geɗe teeŋtuɗe ɗe, ngarten haa e won e geɗe, aan won ko njiɗɗaa waɗde, aɗa yiɗi ŋarɗinde. A mahii huɓeere ma, mi mahii huɓeere am. Njiɗɗaa waɗde heen ko goobu ndanew, njiɗmi waɗde heen ko goobu ɓalew. Fof ko haa e goobu tan, eɗen poltoo. Mbele sabu ma waɗde nguya goobu tan, firi ko huɓeere ma nde, nde wonaa huɓeere, walla waɗde mi ɗum ga firi ko huɓeere am nde, nde wonaa huɓeere? Huɓeere ɓurnde mawnude nde ko huɓeere neɗɗanke nde e huɓeere tagoodi, Hammaduyankeeri ndi. Wadde banndiraaɓe tedduɓe, banndiraaɓe tedduɓe, so tawii hannde e suufiyanke e sunniyanke, haadi ko noon haaldete, ndariima hannde ene kaɓa. O wii min ngoongɗinmi ko Ceerno Cheikh Tidiane, o wii ko min Mouhamadou Abdoul Wahabu, ene piindira e nder reedu Fuuta e nder ɗemngal Pulaar. Musidɓe tedduɓe, won ko waɗaaka, won ko fotnoo adoreede ko adoraaka. En njii hannde e nder ngenndi Senegaal, so en njiɗi mbiyen, ene wiyee 95 e nder 100 ko juulɓe heddiiɓe ɓe ngoni e diine goɗɗo. Woni wiyooɓe ɗum heefereeɓe, hay so wonii enen en cuusaa noddirde noon joomum. Jooni noon, banndiraaɓe tedduɓe, aan neɗɗo o, ka tijjaaniyanke walla ka sunniyanke, a waawaa hoccude paɗe ma, koccaa silaama ma walla fetel ma, o ɗee to 5 e nder 100 keddiiɗi e nder ngenndi Senegaal, mbaɗaa ko wiyetee ko jihaadi, piindireɗaa toon, mbaraa, mbinndaneɗaa baraaji, mbareɗaa, naataa aljanna, so tawii ko noon paamruɗaa. A waawaa waɗde ɗum, kono aɗa gooŋɗini eɓe ngoni e ngonka maɓɓe ka. Aɗa gooŋɗini hannde e nder ngenndi Senegaal, waɗi ko lanndaaji, ɗum ko lannda kaari, ɗum ko lannda kaari, ɗum ko lannda kaari, gooto fof ne jogii ndimaagu haalde no yiɗiri e lelnude no yiɗiri ngam ƴamde lefol laamu jooɗaade e jappeere e ɗowde e mbaadi no faamri. Aɗa gooŋɗini ɗum. Aɗa gooŋɗini enen fof ken yimɓe, kono firaani so a ñawii tan ko mami ñawa. So mi maayii tan ko ma maaya. Aɗa gooŋɗini, aɗa waawi dañde miin mi waasa, mbiɗo waawi waasde goɗɗo daña. Aɗa waawi gooŋɗinde e nder ngonkaaji gonaaɗi ɗi hannde, aɗa waawi juulde nde ɗo juulde, so Geno haajii jaɓa, so wonno way kañum anndi e hoddiro mum, e hattan mum, e nuunɗal muɗum. Wadde banndiraaɓe tedduɓe, aljanna mo kaaleten o, enen juulɓe, holko ngammbondirten e makko, te o faaɗaani, o famɗaani? Gooto e men yaha haa wiya goɗɗo o, aan ka keefeero, a naattaa aljanna. Mbele aljanna o ko enen tagani ɗum koye men? Gooto e men wiya goɗɗo o, Aan ngonɗaa koye goofi, mbiyaa neɗɗo ko goofoowo. So a tuumii neɗɗo bonande, holno foti bakkatuuji ɗi jannguɓe men kaalani en? Nelaaɗo men mo jam e kisa ngoni o, holli en hay sinno a wondi e yimɓe ɓe ngonaa juulɓe, jogii ko no ngondirton, no njaadirton, no maslondirton, mbaawon wuurdude nguurndam moƴƴam. Wadde yaadude e ɓeen, maslondira e mumen, ɓuri taƴaade ɗumen, haɓaade ɗumen, bonondirde e mumen. Banndiraaɓe tedduɓe, sen ƴeewi e nder ndii ɗoo mbaadi, so alaa ko heddi, so alaa ko heddi, Tijjaaniyanke ne jooɗii ana haala, holko foti wonde haala makko? Holko foti wonde haala makko? Won ko ngannduɗaa, won ko ngoonɗinɗaa, haal ko ngannduɗaa ko, haal ko ngoonɗinɗaa ko, sinkan mo kaaldataa o, haade ngonɗaa ko e yiilaade jaadiiɗo, fodde teskaade moƴƴere nde njiiɗaa heen, aɗa yiɗani ɗum bannde. Kaalanaa mo moƴƴere wonde heen nde, so a waɗii ɗum, ma heɓ ɗum. So a waɗii ɗum, ma heɓ ɗum. So a waɗii ɗum, ma heɓ ɗum. O gooŋɗina e ɗuum, o golla e ɗuum, njaadon, so won nafoore woni heen, Geno rokka on. So tawii ka sunniyanke, e mbaadi sunniyankaagal ngal njogiɗaa, mbaadi ndi njogiɗaa, njoodoɗaa e goɗɗo, kaalanaa mo mbaadi sunniyankaagal, mantanaa mo, peewnanaa mo, cuɗanaa mo, hakkille makko jaggi ɗum, o rewa e ma. Hannde, banndiraaɓe tedduɓe, so tawii tijjaaniyankooɓe men fof ngoni malkisaaɓe, ngannden en mbooraama, sabu en mbonnirte ko heewi. So sunniyankooɓe men fof ngoni malkisaaɓe, en mbooraama, en mbonnirte ko heewi. Wadde ko waawi wonde fof, enen kay, foti wonde darnde men ko yo taw to ngonɗon to, ko moƴƴere woni toon, Geno rokka on haa heewa. Ana jogii alaa mo moftan ɗum so wonaa tagoore nde. O minen ne gaa to min ngoni gaa, Geno ne waawi min dañira hono noon. Geno wonaa geɗel gootel tan jogii. So rokkiima tan mi heɓataa, walla min so mi heɓii tan aan a heɓataa. Wonaa hono noon, ɗum ko famɗinde hattan Geno. So tawii en ngolloriima hono ni, en mbaɗiino Nulaaɗo mo jam e kisa ngoni o wi, so haala yontii, kala mo ene haala, so o anndii omo waawi haalde ko moƴƴi, yo tinno o haala yimɓe naftoro. So o anndii noon ko o haalata ko, ko boni, yo tinno o deƴƴu, hoto bonirde, hoto bonireede, o bonnana goɗɗo. Ko hadis Nelaaɗo fodde no nanirɗen. Wadde banndiraaɓe tedduɓe, so a mantii sunniyankaagal maaɗa ngal, a suusnii neɗɗo o, faamirii noon yantondire ma, baasi alaa, yo won moƴƴere. So goɗɗo hono am ga mantii tijjaaniyankaagal mum ngal, walla suufiyankaagal mum ngal, haa faamnii goɗɗo yiɗirii hono noon, naatii moƴƴere wonde toon nde ɓe keɓii ɓe ndenndi, yo Geno feewnu. Holko ngammbondirten hattan Allah? Holko ngammbondirten dokke Geno ɗe? Holko ngammbondirten aljanna ka? Holko ngammbondirten nguurndam ɗam? Holko ngammbondirten Muhammad mo jam e kisa ngoni o? Kono holko addata caɗeele? Mi jooɗo mi wiya min ko mi tijjaaniyanke, kala mo wonaa tijjaaniyanke ko bonɗo. Wadde mo wonaa tijjaaniyanke so nanii ɗum jaabo, a wi joomum ko bonɗo. Walla oo ɗoo ko sunniyanke, daroo wiya kala mo wonaa sunniyanke ko bonɗo, kala gonɗo e tijjaani, gonɗo e suufiya, ko neɗɗo mo ngannduɗaa mo rewaani laawol, gollortooɗo golle ɗe moƴƴaani. Wadde jooni, fodde ko kirjinannoɗaa bannde yo won e laawol peewal ko, fodde ko kirjinannoomi banndam yo won e laawol peewal ko, ngoppen ɗeen ɗoon nafooje fof, alaa ko kaalanmi e nder renndo ngo so wonaa bonnude ɓeyto. Alaa ko ɓeyto kaalata so wonaa bonnude min ga. Hol ngartam? Hol ngartam ngonɗam heen? Goonga ko goonga Geno, jiɗɗo yo gooŋɗin, naftoro, mo yiɗaa naftoraade yo woppu. Kala jiɗɗo wirdude, yo ƴettu kurus mo jaɓe 1000 wirde jamma e ñalawma, subaka e kikiiɗe. Kala to njiɗɗaa juuro yaade, juuroyo. Njiɗɗaa yaade ko Guumel Hiliggiri, fokkit. Njiɗɗaa faade ko Beelel Guuro, fokkit. Njiɗɗaa faade ko Lugge, fokkit. Njiɗɗaa faade ko Foodi, fokkit. Ɗum ko aan anndi fodde yiɗde ma e faandaare ma. Jiɗɗo yaade Bagonde yo yaa, jiɗɗo yaade Fere Jaabi yo yaa. Ko yidde ma, e faandaare ma, e faamu ma. Kono hoto bonnan goɗɗo kam ne to yahata to. Ete, hoto seer e duwanaade mo, haade ko juulɗo no maani, so tawi won ko o woni ko wona peewal, ko wona ngartam, yo Geno dandu mo e ɗum, itta mo e ɗum, adda mo e laawol peewal. Hoto seertu kadi annene e yuurnitaade ko ngonmi ko, so tawi ne feewi, yo Geno ɓeydam e majjum, so tawi ene boni, yo Geno ittam, artiram e laawol peewal. Banndiraaɓe tijjaaniyankooɓe, banndiraaɓe suufiyankooɓe, banndiraaɓe sunniyankooɓe, banndiraaɓe wahaabiyankooɓe, banndiraaɓe e nder pecce peccitaaɗe e nder ko jogaa ko pecce mawɗe, fodde no heewɓe nganndiri ndi. Holko kaɓeten? Alaa ko poɗɗen haɓde so wonaa e ñaw, kaɓen e baasal, kaɓen e majjere. Kaɓen e ñaw, kaɓen e baasal, kaɓen e majjere. So en ƴeewi hannde yeru, aan mawniraaɗo tedduɗo, Alasan Pendel, ka Tullel Callenaajo, min ko mi Yeroyaajo, Tullel Calle e Yeroyaaɓe. Jiidi yumma ceeri baaba taƴi ende maagal. Holko foti wonde hannde darnde men? Ƴeewen holno mbatten, ngasen boyli, mbaɗen forasuuji, mbaɗen gese, mbaɗen janngirɗe, mbaɗen cafrorɗe, mbaɗen geɗe jokkere enɗam, yimɓe men ɓe naftoro, nguura heen, njaara yeeso, tawa wonaa jooɗodaade yontaaji, ɓeen mbiya ɓe ko heefereeɓe, ɓeen mbiya ɓe ko ɓurtuɓe, ɓeen mbiya ɓe ko ŋakkuɓe, tawa alaa ngartam. Tawa alaa ngartam. Holko woni ngartam men, banndiraaɓe fulɓe? Banndiraaɓe fulɓe, won ko foti wonde hannde hare men ko wonaa hare laabi. Won ko foti wonde hare men hannde so wonaa ɓe ko suufiyankooɓe, ɓe ko tijaaniyankooɓe. Won ko foti wonde hannde hare meɗen so wonaa oɗo yowitii ko e Ceerno Kaari, o yowitii ko e Ceerno Kaari. Won ko foti wonde hannde hare meɗen ko wonaa sabu oɗo woni ko e lannda kaari, o woni ko e lannda kaari. Kala ko dawaaɗi ngañondiri yo ndenndu ngo fofowru. Mi eeriima banndiraaɓe am fulɓe. Mi eeriima banndiraaɓe am fulɓe. Banndiraaɓe am juulɓe. Hay mo yiɗaani wonde juulɗo, ngoppee mo, o wona ko o yiɗi ko. O yiɗaa wonde juulɗo. Aan a hokkaaka fetel, a hokkaaka silaama, a hokkaaka gaawal, fellude jihaadi, woppu mo e nguurndam makko ɗam, Geno ɓur ma yiide mo, Geno ɓur ma anndande mo. So welaama, hokka mo ko welaa. Kala no Geno yiɗiri, ko noon waɗrata. Wadde kala juulɗo mo njiiɗaa, yii e makko moƴƴere, cooynoɗaa e makko, ko waɗi ngartam. Min hannde, Ibrahima Umar Kan Katalle, yo Maañam Yeroyaaɓe. Wahaabiyankooɓe, so mbaɗii ɗo hannde hiirde mumen, caggal mbiyat ɗon ko la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, so mi noddaama mi arat. So mi naamnaama ko nganndumi ko ne kay mi haalat. Tijjaaniyankooɓe so njooɗiima ɗo la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, so mi noddaama mi arat, so mi naamnaama ko nganndumi mi haalat. Oto daraade mo ɗon omo haala teddungal e ganndal e nafooje e teskuyaaji ɗi o jogii e seerenɓe makko ɓe o yiɗi, ɓe o faami, ɓe o tuugni ɓe, hay batte alaa ko haljinta min. Min Ibrahima Umar Kan Katalle, yo Maañam, hay batte. Hay batte. Hay batte. Tijjaaniyanke o so dariima ɗo, ene wiya ko kañum tan, ko jogii ko, ene heewi ngartam, ceerno mum hokkaama dokkal baangal ni, baangal ni, baangal ni, ɗum min hay huunde haljinta kam. Ete kala ko mbaawɗaa wiide. Caggal tan a wiyaani ceerno ma o walla aan ko onon ngoni Allah. Ɗum haa jam alaa heen. So o rokkaama dokkal ngal hay gooto meeɗaa rokkeede, omo haandi heen, wonaa ko Geno jeyi dokkal mum. To welaa fof rokkira. Holto neɗɗo fawi wiide ana jogii ko hay gooto alaa? Kono holto neɗɗo fawi wiide neɗɗo ko wiini jogii ko alaa? So tawi aɗa jogii ko hay gooto alaa, tawata ko ganndal ma fiiltiima holko woodi e mbaadi kuɓtidinndi. So a wii ko oɗo wiini jogii ko wonaa goonga, tawata ko ganndal ma ne fiilti wonde aɗa anndi mbirniindi, aɗa anndi ko jogii ko, aɗa anndi ko alaa ko. Musidɓam tedduɓe, banndiraaɓe juulɓe, mi joopiima mawniraaɗo tedduɗo Alasan Pendel Kan e sabu makko eeraade mi. Nootiimi e ngoon ɗoon eeraango. Kono ɗum ɗo fayi koye bannda men fulɓe fof. Wonaa tan Senegaal, wonaa tan Muritani, wonaa tan Añamnaaɓe, wonaa tan Yeroyaajo, wonaa tan Tullel Callenaajo. Kaɓen e ñaw, kaɓen e baasal, kaɓen e majjere. Nguurnen enɗam men ɗam, njaggondiren, njiiden yumma e baaba, mballondiren. Ko yonti fof mbadden. Njiɗɗa ko wonde sunniyanke, njiɗmi ko wonde tijjaniyanke, bisimilla. So ñalawma ma ka yonti, njejjiten geɗe ɗe, nguurnen ko woni enɗam ɗam ko. Mawninen koddigal ngal, moƴƴinen yonta ka, gooto men fof waɗana goɗɗo o ko waawi e dow mbaadi ɓurdi ŋarɗude. Musidɓam tedduɓe, min mi gonɗinaani wone kaɗeeli. Ewa, so tawi ko eeraango ngo jogiimi faade e leñol ngol, ko ngooɗo. Mi alaa eeraango wiide ɓe ngoppe sunna wona goonga. Mi alaa eeraango wiide ngoppe no wiyeteno suufiyankaagal wona goonga. Min mi alaa ngon eeraango. Min, hay so nanmi moƴƴere hannde leñol ngol, tawete ko nder Vatican, so mi fini mi dawat. Ɗum ittata kam mi fimde nde jogiimi nde. So mi nani hannde nde ɗo moƴƴere tawete ko to Ceerno Kaari, jaaruɗo e ndi ɗo mbaadi o, so mi fini mi dawat, ittanta kam fimde nde jogiimi nde. So won ko jogiimi hannde mi addi ko nafoore ko ɓural, so wona caliiɗo, so waɗa fecce ɗum mi faltotaako, o ko tijjaniyanke, o ko wahabiyanke, o ko sunniyanke, o ko ɗum, o ko ɗum. Teskimi ko pulaagu. So en nduttiima to diine, teskimi ko neɗɗo ko neɗɗo, juulɗo ko juulɗo. Darnde daraande ko geno ñaawru noon. Hay ɓe ngonaa juulɓe ko geno ñaawru noon. Mi waddata ɓe, mi haɓata ɓe, saka noon biiɗo la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, biiɗo mbimi haa nanmi. Saka noon mo jeydaami, mo koddumi. Mawniraaɗo tedduɗo, geno jaaraama, a jaaraama. Ɗiɗo hojomaaji 33, ko aan woni sabaabu majji. So won heen ko nafata, yo geno hokkam ɗum, hokkam ɗum mbarjaari, feccuma heen ko ɓuri ŋarɗude. So tawi caɗeele ne heen, yo geno yarlo mi, yaafo mi, caɗeele ɗe kadi mbasa naworde ma. Geno de anndi ko ngol ɗo lefol waɗira e paandaale gonɗe heen. Mi hofni kala suufiyanke, mi hofni kala sunniyanke, mi hofni mo woni kala ɗo jaggi gonɗini ɗo, yo geno hokku mo ɗon ko ene ɓuuɓa ɓernde makko, nguuren, cellen, ngalɗen, njaaren yeeso, nguurnen leñol men, nguurnen ɗemngal men, nguurnen ndimaagu men, moƴƴondiren hakkunde koye men, geno yettini cagataagal sagataaɓe men, haɗa pergite mawɓe men, geno juutna balɗe mumen ɗo jeese men ɗo, moƴƴinan ɗumen battane mumen. Ko giɗo mon Ibrahima Oumar Kane, katante leñol mo Agnam Yeroyaaɓe, mi siftino on tonngoode nde ko 07 63 44 23 79 ɗo e Agnam Pante e nder ngenndi Waalo Fenndo. On njaaraama.